ngotte ayata mi yata gandanda hore ma dum don ko nganum ma ayata mi yata dum ko nganum ma immigration clandestin yurminade en yurmini jamme nyalawma ndeysan en ji de biye dum siri sirani ha dutten biden de laade ko laade samba lakara eden jole hen jamme nyalawma eden ngawa gandanda hore ma eden jole hen eden naare ede mayeje ujunnaaje kilometruji ha mayen hen toro wodi ka yehi allandi ngam jettuda ngam basa yettade en tampien lorli so tawi en jiddo fo jeweten ko nyamden kala fo ko bawden danji en dertude baba adam he ko gawri chode hen nyamen ko deedi men di tampini men gandanda hore ma kono ngare afrika ngare diguden to meden to en tampi goppen chargu meden goppen chargu meden jeben dendal meden ayara mi yara tampini en adnien ganum ma sada fodo no hunde ka ala gandanda hore ma tampi dei gandanda hore ma sada fodo no hunde ka ala tampi Allah nandi so tawi en gittani nyaagunde aduna he enen fof en gasada ha laabo enen fof en gasada ha laabo ko tampere meden gandanda hore ma dum tagi eden nyaago nyaagugal enen mabbe jogibbe fof eden mabbe be fof dendi poti ben no bay fellidini enen pelliten non ona wiide e o min burdum do enen hay gore meden budani goddon gartide hakkilaji meden goppe wiide ko di leydi ne usayiri di leydi sirani min di leydi mi wadi hen dum don wadi na ko enen tam bonnan koy meden enen tam bonnan koy meden hay goto bonnana nen so tawen nangotiri hay dara bonnana en di do leydi tubu ko be boni boni aha so amadu kondoro wi o jetti godo miji ko do pen israel en yewe pen israel be tampunu dey be kirsa be mbara dum bonde aduna he be kirsa be mbara be mbada e furnaaji ala fo ko be mbada ka kon non be jehi be jejjir dum be garti be kebi leedel mabbe do ben israel be jehi israel enen biir palestine gandanda hore ma be jehi don be garti be bi ngare baddene aduna he holno batten be likoden nangutiren famodiren don men jewani lenyam lenyu maago gandanda hore ma ko hadi enen no waddi dum baden dum baden dum no me bannoni so tawi en badi dum banedi yama enen fof en nyamat en kisat de wonno ala hoode jiita jif e bindere en heedi hande tampi e ko nguru balewo tan tampi aduna he de wonno en nandirani en pamdirani sen gari ka e leden tubugobe he gandanda hore ma ken bamdi liggotobe jamma nyalama ken liggotobe subakay kiri ken liggotobe de leden bamto konto meden to en bamtani dum ngare duttuden liggoden to men to e meden nay wuddo fof gandanda hore ma be beddo dum mimmi yaani balejo to leden meden to afrique ene mawdo ene wedda mi yaani ko do tan jiita do sa liggi ma gayni sa nay bi tan koy lespon be koppanma mi mi yaani dum afrique de ko do jibi dum e leden tubugobe ene wobbe do be re gandi dum min ha nanya dubi chabani jeegom do e leydi he jeewa sa dañi dubi chapani jeegom do e leydi le tubugobe he jeewa mari gandu ko min ma gile ciugago ma ngo ko nafara haydar nafata ngare dental meden ko to woni eden mahi galleji joni mashallah neddo meden to eden donki wonde hen so tawi en ji en gonan hen ko fa waaje faamu dirti meden so tawi den pam dir no kay galle ma so tawi amayi gananna hore ma ko don gonda siri sirar ko do siri haden so do galleji gonen do afrika woy afrika tinne vive afrika ay afrika tinne de silabe fajra Allah jaarama haji o sara gar men jokkitir ko sel mon giro mon abdullah yar kuli bari gandanda hore ma gari dar ciara sul baba sappo jeedo e kata do nya jaato e magama e litama e vive magama nabe Allah jaarama ceddi wedi mi salmini on salmini bandira de kala e jiraal se la bam de sal jindu konte amaru kudru musa bala gandanda hore ma Allah jaarama yagubu kole Zaidu bari ambadon odon celli me jitaina to e fuma gletana be jasam bakari abdullahi ba gandanda hore ma Allah jaarama wi jitaani dum bala balaji nabe abu seydi ba cerna abu tikir masar Allah jaarama merci benga de bondiya